Donc pour min ko ɗon jiimi mbaɗen insisté, hay so eɗen mbaɗa critiqué kadi, mbaɗen critiqué objectivement. Min de mi watta ɗo has Ousmane Sonko tan pour wadde has le simple fait de wadde critiqué Ousmane Sonko. Voilà, Sénégal laaɓe mbaɗi ɓe choisir, mbaɗen ɓe test, voilà, mbaɗen ɓe testé, mais aussi ƴeewen ko moƴƴi ko, ko pour wadde Fuuta ko kaalen, mbasen hulde no oɗo wi jooni ni, hol kulen? C'est-à-dire idée ma saɗa jogii haal, taw koye dow respect. Minen ko min winndooɓe, amin mbinnda ñande fof, alaa fof mbiyata, kono ɗum hatta min winndude ha. Donc pour min ko ɗon jinnoomi toujours wadde insisté, eɗen mbaawi yewtude no Jaalal wi ni, eɗen mbaawi yewtude les, mbaɗen stratégie ji les, kono débat ji ɗi ko ɓuri wadde important ko eɗen mbaawi haalde dow haa ngaddoren heddiiɓe ɓe. Hannde so débat waɗi important ko yimɓe ngarat. Kala ko waɗi important, kala ko waɗi lowdi, hatta yimɓe arde. Kala mo waɗani seeɗa ngitten ɗum. Voilà, on ñaagama jaafoy, mi juunima no feewi. Ko ɗum jinnoomi haalde. Min kam kala ko nawata leñol ngol, min mi suis pas politique. Kala ko nawi leñol ngol, so mbo waawi addude heen yiyandam, mbo waawi addude heen binndol am, mbo waawi addude heen fof, je suis partant. Ko Jaalal haali ɗo ko, so tawi on mbaɗi groupe la, ko nder ngonmi. Kono kadi eɗen keewi wiide enen fuɗɗoode tan mbaawɗen, en ngalaa continuité. En mbaɗat tan haa ɓooya wooda sortiiɓe. Ɗum kadi il faut ndeglen ɗum. Ɗo kadi goonga. Il faut ndeglen ɗum. Dans toutes les communautés. Parce que partout. Voilà. Partout. E sen puɗɗiima doole yimɓe fof ngarat. Mais ɓooy ɓooyan fof affaire o kaalis fecci en, intérêt ji personnel pecci en. Ɗum kadi il faut enen fulɓe njaɓen yewtidde hakkunde meɗen taw ko les. Taw ngaccen jogiiɓe haqqe, jogiiɓe waawɓe ardaade ɓe ngardo heddiiɓe keed caggal, parce que kala ko njiiɗa il faut wooda ardiiɗo. Enen fof en mbaawa ardaade. Il faut enen njogii hannde alɗuɓe, eɗen njogii économiste uji, eɗen njogii des communicants, eɗen njogii hannde oɗo sali hannde ko o woni ko radio télé, on waawi addude ko heewi. Oɗo thème on waawi nawde ɗum radio. O fooɗa yimɓe woɓɓe ngara. Informé nan ɗo, informé nan ɗo. On a la chance. On a la chance. Eɗen njogii compétence uji, eɗen njogii hannde humpitiiɓe bannge communication, informé nan ɗo, en njogii site, ene waɗa communiqué. Il peut amener d'autres personnes, hay so tawi politiquement peut-être walla goɗɗum o e jiyannde men njaadaani, mais eɗen mbaawi renndude faandaare, taw faandaare nde ko développement pulaagu, développement région du fleuve. Aussi, tu es un blogueur, ta page, ɗum jinnoomi haalde. Machallah, amen. Voilà, enen fof réseau ji men ɗi so ndenndi, eɗen mbaawi waɗde tole communication, taw ko faandaare wootere njogiɗen. Eɗen njogii réseau ji, ko hakkunde 100 000 abonnés tan, 60 000 abonnés, 20 000 abonnés. Imagine, mon fof so waɗi live, yimɓe mum ngarat njeeɓa. Ɗum tan ko bonus. Ƴeewen ko mbaawɗen haalde heen ko nafata, kene waɗa renseigné yimɓe, kene artira yimɓe ɓe. Mais hannde, au terme, hannde si oɗo live, mami ƴeew, je suis que la plupart de vous, wonooɓe ɗo ɓe fof mo jogii live, mo jogii numéro e mooɗon quoi, quelque sorte. So wonaa le Makis, mais onon fof mo jogii numéro e mon, mboɗo waawi waɗde créer huunde, ngannduɗaa hoore ma, on peut travailler sur quelque chose. Ngannduɗaa hoore ma, wonaa tan pour on continue. En tout cas, kala ko eɗen liggo, yo won goonga, yo won goonga, wona ngannduɗaa engagement, wona engagement. Mbasen waɗde huunde tan taw ko hannde tan janngo fusi, walla ɓaawo janngo tan goɗɗo ari fusi, ɗum kadi ko ñaw men. Il faut aussi ƴeewen ko heewi wonde e men ko, njaltinen ɗum. Kaalen, peut-être, so tawi en ndenndi, hannde, mbo waawi hokkude exemple hannde, Daande Maayo émergent, o hokkude exemple. Hannde mouvement ji keewɗi ndewi ɗo. Mais hannde, je parle sous le contrôle de soldat Daande, min mi wonaani e mouvement Daande Maayo émergent, komi Daande Maayo, kono Daande Maayo émergent ko Daande Maayo Sud, woni wonɓe bannge département de Kanel. Mais hannde haa jooni kamɓe aɓe ndarii, wonaa tan haɓaade bannge développement, mais hay rewɓe maɓɓe hannde ene waɗi réseau des femmes. Aɓe mbaɗa des produits locaux, aɓe mbaɗa entrepreneuriat, aɓe njanngina waaji ɓe, aɓe kaala développement. Ɗiin mouvement ji ko mouvement ji exemple. Eɗen mbaawi waɗde mouvement taw wonaa tan politique, taw eɗen kaala heen dawrugol, eɗen kaala heen économie, eɗen kaala heen entrepreneuriat, eɗen kaala heen holno sukaaɓe ndañirta liggeyaaji, eɗen mbaɗa heen sensibilisé. Ɗum fof ne waawi wonde taw ko en dow kaaldigal e dow vraiment généralité quoi. En tout cas, mi salmini on. En tout cas, a wi haala ma juuti, mais c'est bon. C'est, sa ndaari proportionnellement ko paɗɗa ko, haala ma ka ni juutani quoi. Parce que paɗɗa ko no wayi juutde ni, sa dañi heen vraiment 5 minutes walla 6 minutes, c'est-à-dire que juutani. Donc a weltanaama feewi, tigi mbaɗɗa propose ko ene woodi. Parce que affaire nde fotaano waɗde huunde tan au début. Début enen noon dans toutes les communautés hannde o kala ko fuɗɗa tan, eɗen njiɗi ko hesɗi. Dans tout, a ƴeewi ko groupe WhatsApp aji ɗi noon mbayata. Souvent groupe o, ko fof aɗa salmina, waɗa présente, paari une semaine tan hankadi groupe o ma jippo les les e nder commentaire uji ma, nder message uji ma. Donc ɗum kam c'est important. Donc en calmini Makis, kanko no jogii patience no feewi. Ko yinno ɗum waɗde remercier seeɗa tan Yero Guissé de son témoignage concernant Daande Maayo émergent, dont min woni vice-président o ɗo e diaspora. Donc kadi mi waɗa mo remercier no feewi, kadi mbiɗa wiya mo kadi haala makko waɗi fayida. Kadi voilà. Donc je tenais quand même à le remercier, quoi. Donc après, on donne la parole au suivant. A weltanaama, soldat, mi wayma. Eyi, salamu aleykum. Bisimilla, Macky. Eyi, Sile, mi rokka waaji ɓe naata, mi rokka heddiiɓe naata. Merci. Ok, ok, ok. Mais mboɗo salmina wonɓe ɗo ɓe fof, mboɗo salmina soldat Dande Maayo, troisième mandat. Sali Dia en, kamɓe fof mi salmini ɓe, Jaalal mi salmini ɗum, mi salmini wonɓe ɗo ɓe fof quoi, hay gooto mi woppaani. Vraiment mi heɗiima Jaalal. Haala makko ne waɗi fayida. Haala makko ne waɗi fayida, kadi aɗa anndi il faut yimɓe njiiloo vraiment wona comme no relais ni quoi. Arooɓe lomtaade oɗo génération gummiiɗo ɗo en. Ko wayno président Macky Sall en, Amadou Ba en. Ko huunde wonde fayida. Ɗum ko waɗde osé. Eyi. Mais ɗum ɗon, alay sago yimɓe ndaña ɓe ngannduɗaa ko ɓeen naworta génération jooni o. Mbaɗa ɗumen accompagné, mbaawa anndeede. So tawii ɗum alaa, so tawii mouvement mo Jaalal haalata o umminta ɗum, jogori umminde ɗum ko affaire politique, pour dañde génération keso garoowo, ƴettoowo relais o, waɗa remplacé wonnooɓe ɗo ɓe. Ɗum alay sago dañen accompagnant en, ko wayno président Macky Sall en, ko wayno Amadou Ba en, mbaawa naworde en. Parce que hono ɗiɗo mouvement ji, so tawii ummini ɗum ko politique, ene naamndoo financement, ene naamndoo vraiment réseau jaajɗo fotata wonde, te wonata réseau mo ngannduɗaa haaɗata tan koye Fuuta. Eyi, sabu hannde Fulɓe eɓeni partout e nder Sénégal, e 14 régions Sénégal o, Fulɓe nan toon ko originaire toon. Donc, ko huunde mawnde, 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 mawnde wonata. Ɗum ɗoon noon, so yimɓe ne njiɗi leaderuuji kesi, jeune uji dariiɗi, il faut yimɓe ndaña yimɓe waɗɓe en accompagné, ndokka en doole. Yimɓe ɓe nganndira en à travers président Macky Sall, ngannda leaderuuji men kesi ɗi à travers Amadou Ba. Hannde so on ƴeewtindiima hannde, opposant en wonɓe ɗo ɓe, les deux leaders potentiels ɓe ngannduɗaa janngo e jam ne mbaawi ƴettitde laamu, so tawii joomum en ene njiɗi kontinde waɗde politique, hannde ko Fulɓe. So wonaa président Macky Sall tan, ko Amadou Ba. Parce que élection jawtuɗo oɗo jooni, élection législative o holli ɗum. Président Macky Sall ari deuxième, Amadou Ba ari troisième. Donc firti ko hannde ko Fulɓe ngari vraiment deuxième position so tawi parti au pouvoir o yawti. So tawi parti au pouvoir o yawti. Ɗum ɗo noon, en mbaawata wiide ɓeeɗo en ngarat tan mbiyen no ɓeeɗo njawti, enen ngaren mbaɗen ko hesɗi, njehenen koye men. Ɗum, hay so tawi ma en njahoyi, ko huunde leelnde wonata. E ɗum leelat. Eyi. Te hannde Senegal laamaade ɗum, joomum waawa waɗde ɗum tan e nokku gooto. Alaa e sago wona huunde yaajnde. Leƴƴi keddiiɗi ɗi naata heen e fof. Parce que hannde sa ƴeewtindiima hannde dariiɓe ne kaɓo laamu kesu ngu. Hannde sa ƴeewi e réseau ji sociaux ji he, e panelaaji he, ko jolfuɓe tan ngoni heen hannde ne mbaɗa panelaaji mumen, ene mbaɗa critique laamu ngu. Donc firti ko noon, hannde sen ndariima, eɗen njiɗi ko hesɗi, eɗen njiɗi leaderuuji kesi. Ɗum haaɗata e men tan enen. Haaɗata e men. Parce que so neɗɗo ene yiɗi laamaade leydi, leydi ko 14 régions, région fof alaa e sago ma ndaña toon yimɓe. Mbaɗa implanté parti o, wona parti baɗɗo structure, hay so wona taw, wonani taw parti, hay so tawi ko mouvement, koko foti yaajde partout. Eyi. Taw wona yimɓe mbaɗa ɗum mouvement tan, taw mouvement o taw ko fulɓe tan ngoni heen. Sa dañi heen leader, leader o koye men tan haaɗata. O anndetaake bannge goɗɗo. Eyi. Ɗum ɗon noon pour mbaawa dañde leader mo ngannduɗaa ene waawi lomtaade président Macky Sall en, Amadou Ba en, ɗum ɓaarotoɗaa ko alay sago ɓaaroɗaa e président Macky Sall, alay sago ɓaaroɗaa e Amadou Ba. Mbaawa anndeede, parce que hannde, hormis Sonko, ko Sonko tan ni yiyaa ɗo ene, ari, waɗi parti mum, ɓaaraaki e hay gooto, yahani hoore mum, hannde haa ari au pouvoir. Te on ɗo rewri ɗo, ko huunde soofnde, ɗo rewri ɗo ene soofi. Allah walli mo ari o tawi population o ko noon wayi. Parce que min mbiyatmi ko Sénégal, 80% de la population yimɓe ɓe ɓe moƴƴani. Eyi. Yimɓe ɓe njiɗi tan koko boni, njiɗi tan koko soofi. Ɗum tagi noon, hono ɗum ɗo ko jaalal ummini, c'est-à-dire o yewtani heen haa yaaji, haa e minen mbaawa dañde heen réponse aji ɗi ngannduɗaa ene yaaji. Mais e ko fuɗɗi haalde ko, min ko ngoɗo miijo njogimi heen. Pour mbaawa dañde leader baawɗo hannde lomtaade, jogiiɗo dimension nationale, jogiiɗo envergure nationale, il faut hannde wooda ɗo joomum rewi, rewra e baaɗo no président Macky Sall walla rewra e baaɗo no président Amadou Ba. Te kadi hono ɗiɗo mouvement ji namdoto ko financement, namdoto ko vraiment ko départ moƴƴo namdoto. Ɗum tagi noon, hono ɗiɗo financement ji, cotisation wawa jogaade ɗum. A dañat tan un leader mo ngannduɗaa ne waawi wambude yimɓe, kala ko yimɓe cohli taw kañum nannata heen junngo mum. Eyi, ko huunde wonde fayida noon, ko jaalal en miiji ɗo ko, ko huunde wonde fayida vraiment, parce que neɗɗo il faut mbaɗa oser, il faut ngona responsable, njiɗa yahande hoore ma, ko ɗum woni ko waɗi fayida. So ɗum ɓenni, mi nani ɗo banam debbo o haali ɗo nane ko fate Barthélémy Diaz. Minen kam, min kam komi makkiste quoi. Min komi makkiste, mi wona ni APR. Mais hono Barthélémy Diaz, min mboɗo sikki pullo ni wawa, fotani wawde yidde Barthélémy Diaz. Parce que hannde ko yani e Sénégal ko, ha hannde vraiment leydi ndi yan, Barthélémy Diaz en juuɗe mumen nan heen. Kamɓe nangi Sonko, kamɓe ngoni caggal mum, kamɓe ndokki ɗum doole. Ala fof Barthélémy Diaz ko wiyani ɗo président Macky Sall, ha haali ɗo ni e famille mum, haali e physique Amadou, haali e physique Ibrahima, haali heen ko boni, haali heen ko soofi. Hol tagnomo wadde ɗum? Tagnomo wadde ɗum ko Ousmane Sonko. Hannde Ousmane Sonko mo wallatno on, hannde ko on jaggi mo hannde. Ko Macky Sall hersanno wadde mo, heɓta mandat makko député, itta mo e mairie de Dakar. Te ene joginoo pouvoir uji wadde ɗum waɗaani. Kono hannde Ousmane Sonko mo wallatno o, omo haɓo président Macky Sall. Hannde ko on waɗi mo ɗum. Donc on hannde min mi sikkaani. So tawi neɗɗo jiɗɗo Macky Sall, bon, mi wiyata ni pullo, mbiyatmi ko neɗɗo jiɗɗo Macky Sall, fotaani waawde yiɗde Barthélémy Diaz. Eyi. Minen kay hannde min mbaawi weltaade tan e ko Ousmane Sonko waɗata mo ko. Te kadi mi haalani yimɓe ɓe, Barthélémy Diaz, hay so tawi o naati e parti gila omo famɗi, o waɗi école du parti, o woni e parti socialiste, ko politicien, ɗum ɗo. To bannge ganndal kam, o alaa ɗum. Eyi, wonaa yimɓe ɓe ngannduɗaa waawɓe jogaade leydi. Ittude ɗo noon, so tawi ko Barthélémy Diaz woni mo yimɓe cikkata kañum tan woni gorko baawɗo daraade hannde, haɓe itta ɗo Ousmane Sonko walla itta ɗo oɗo parti. Min mboɗo sikki way kono ittude ɗo kaangaaɗo, fawa ɗo kaangaaɗo goɗɗo. So ɗum ɓenni, député men gonɗo Assemblée nationale mo kaalanɗon naane o, c'est-à-dire kanko Ousmane Sonko yinno ko waɗde minimiser ɗemngal Pulaar. Parce que ay Assemblée nationale nde Moustapha Niasse ari toon, ɗemɗe ɗe fof koko mbaɗa traduire. Donc, par respect, Ousmane Sonko, nde député o ummi dari ene haala e pulaar, kanko omo jogii écouteur baawɗo waɗde traduire ko on haalata e pulaar ko e français walla e wolof. Par respect, o fotnoo tan ko ƴettude écouteur makko, o waɗa traduire en pulaar, o heɗo. So nden yonti on ko haali ko fof ma o nan. Mais nde wonnoo ko jaasɗo, omo yiɗi waɗde minimiser ɗemngal ngal, ɗum tagi mo haalirde noon. Eyi, ko ɗum ɗo tan woni ko min ko njinnoomi haalde heen seeɗa. Yimɓe ne cohli leaderuuji kesi, jogiiɗi doole, mais ɗiin il faut ɓe ndaña waɗɓe ɓe accompagner. Eyi, il faut ɓe ndaña waɗɓe ɓe accompagner. Ko wayno président Macky Sall en. Ɗum tagi minen min mbii, yimɓe ne mbaawi waɗde préparé gila jooni. Min mbiimi ko eɗen mbaawi waɗde préparé gila jooni relève. Mais relève o yo won relève national. Wonaa jogiiɓe envergure national. Wonaa huunde tan ko waɗa tan e fulɓe. Tan haaɗi ɗoon. Alaa. Parce que yimɓe ne poti haalde, sa yiɗi waɗde huunde nde ngannduɗaa koko jogii envergure national, alay sago ma nanna heen heddiiɓe ɓe. Eyi, hannde ko ɗum laamotoo Sénégal. Hannde leñol gootol tan waawaa laamaade Sénégal. Waawaa. Eyi. Pour laamaade Sénégal, ko fof nannata heen. Eyi. So eɗen njiɗi relève moƴƴo noon, en ndewrat ɗum, ƴetten Macky Sall, mbaɗen ɗum comme no escalier ni, e Amadou Ba en, mbaɗen accompagne. Leader men annde, ngannden ko oɗo njogiɗen, tawa enen fof eɗen keedi caggal mum, janngo e jam ma en dañ relève moƴƴo. Mi salmini on, o juurima on, ko ɗum tan woni ko njinnoomi haalde heen. Merci, on jaaraama. No feewi, a weltanaama no feewi. Hay député o naane, naane intervention am, ɗum woni ko mbimoomi quoi. Bon, min mi waɗaani contre kam, vraiment, ko Siley, Siley, mon père, haade ma naatde débat, excuse-moi. Oɗo le Makis, a salminaama, haala ma waɗi fayida. Mais but oɗo live hannde ko yimɓe yo mbaɗ discuter, a faami, no mbasa waɗde heurter qui que soit. Parce que oɗo suu debbo, min de mi anndaa mo hannde, min mi yiide mo. Mais o haali ɗo ko idée makko. Goto fof haali ɗo ko idée muɗum. Mais toi, la réponse que tu as donnée, franchement, ça fait, ene muusi quoi. Donc moi, j'aurais bien préféré que no Siley wi ni, demain, si on a un groupe de WhatsApp, et cetera, tout ça, eɗen mbawi haalde ɗum, eɗen mbawi haalde ɗum toon quoi. Ene wawi ni kadi won yimɓe nan ɗo kadi ko yimɓe barti, ene mbaɗi abonné à nos comptes, tout ça. So ɓe nani no kalduɗa ni tan, ene wawi jibinoyde goɗɗum quoi, parce que ces gens-là, ça se trouve, ils nous ont soutenu aussi quoi. Voilà, parce que won jaabi ɗum ɗo joni joni ko mon ɗo Sola Dane Maayo, mais c'est pas par rapport à ça que j'ai répondu, mais quand même c'est un peu dur quoi, mais je comprends ko jiɗɗa haalde ko. Mais ko wayndani kam goɗɗo kam sen arto ene jaabo yo waɗ très attention quoi, parce que ɗo on est là pour trouver des solutions, pas pour ganduɗa hoore ma chiffonner certaines personnes quoi. Jaafoɗa jaabol ngol noon jaabirmami, c'est eno mi haale ko fewani nen, ou bien si t'as pas compris, tu m'excuses quoi, c'est juste waɗa éclaircir, on n'est pas là pour, voilà quoi, on pas mi jiɗmi haalde ko won to mi yiɗa yettade quoi. Voilà, merci. Aɗa anndi min nde kaalatmi nde, Allah ene seedi haqqillam yahani heen ni pour haalde waɗde vexé neɗɗo. Non, non, mbeɗa anndi ko ɗum tagi noon kala, ko ɗum tagi noon jaabimi gentiment comme ça quoi. C'est-à-dire min kaalirmi tan ko nde kaalatmi nde, mi haali haalaaɓe mbi min ko mi makiste quoi. A faami? Min mi waawa vraiment waawde waɗde soutenir darinooɗo hanki ne haɓo président Macky Sall. Mi waawat ɗum soutenir. Et tu as tes raisons, et tu as tes raisons qui sont Siley, waɗ feere, Siley, jawten hankadi parole o juutino toon naane quoi, pour mbaawen rokku heddiiɓe ɓe no ɓooyi jooɗaade quoi. Njaafoɗon noon. Informé, mi sikku rewi ko rewno heen. Après, ko ken Nawel Ba quoi. Après, on refait le tour. Salamu aleykum wa rahmatullah. Nawel, bismillah, Nawel aussi.